Jamno kam. Kongo ndeyma. Maymuna. Ah, kambi Maymuna. Tanda. Asili. Tanda tanda. Bismillah. Ba. Beto. Yam tanda kuni. Ini. Nesa men da ko tay mi andama non. Onon mon galtana on. Men da ko tay mi andama. Min de liggéeyo tan entreprise tan gon be liggo tan. Ah ko no adan do non kon disketaaji. Gonton non koy suudaade ko dum wari non. Ayi de. Disketaagal modon de. Hande kanko nelno kam do. Ko wi? O noddino mo wi. Ah o noddino mi non. Kono yummade mi anda no baddan me mudum tan. Ay de kon liggéeyo yahani. Parce que dum do confirmation dum tagi o ligga de bal. Ko gonga. Ko gonga. O haalni nam kono de piye kam hande. Anda no baddan me sahilam o tan. Kada ko sahilam kam ala no watte. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbadda dia. Jam tan. Sel. Mawɗo. Jam bolo kay. Jam tan. Barikalla. Mbadda? Mawɗo. Sel. Jam tan. Kañum kam mi sikku walla nan. Ha? On mo paydu ma amde ma taw mi nandu tan. Holto? Secrétaire gonɗo to an mariso. An arno toon. Ah ko an woni ɗo. Allah waay Allah woni kabir. Allah tigi woni mawɗo. Allah tan dasma ha ɗo. Ha? Mata andano ɗo ko 6 mois? Andano kay wallahi. Ayi aduna den Allah waɗata. Ɗum tagi neɗɗo kala ɗo mbawɗa hedde moƴƴu hen. Ƴeew ñande garmi ɗo hen ñande en biroyel maɗa. Wiyata hay biroyel mbiyen. Aɗa waɗa WhatsApp vocal uji wurti wure en hanti vayi vere en ga hanti sa ñowtol ma yooɗi tan gaccuɗa kam tan mbaɗa no joƴƴino cukalel pot samburni. Allah woni kabir. Joni noon no way no weeli walla welani ko ƴewata ɗo Nenam nelno kam. nelma e Gogo Binta. eyyi Binta min woni secrétaire mum ko wi Ko nelno tan wino im arɗo tan. eyi wino arɗa aɗa andi kalanmani ɗo ko min jeeyi ɗo nene ma yo bamma yo kala bawɗo neldema ɗo mi riwete gallam ko min jeeyi woto daram boom aɗa wayno guertogel ladde nde aɗa yurmi kino immo jalta bowol galle o ko min jeeyi sa nelama ɗon immo ɗo ko gallam min jeeyi gallam immo ya Gogo Binta Pani. he Binta ko min waɗi ɗum ɗo Binta mo gadduɗomo ɗo ko min waɗi ɗum ɗo mbimi ko ya ummo jalta an aɗa immo walla immotako he immo yaltugal ɗo ina alaɗa insista ɗo wayro immo way he an immo yaltugal ɗo yaltu bowol aywa ay wut bowol wut oto faɗema ayca aywa bowol cakkuɗo anda fawante aɗa anduno ɗum ma heptomo An kam ko cowol. yo wona o suko debbo mo tawmi ɗo e saale Cowol. min riwimo Mi riimu. e An ka gadno ko addimo. O ko bi Maymuna. eyyi joni noon Maymuna sahilamo. a Ko kanko nilimo gayena. min kala ko mbasmi société mo jilowinomi ko o haɗimi ɗum to gona ko secrétaire o woni ɗo ha No baba galle ni no mbaɗirɗani andana ɗum no yoɗi. kanko est ce que no waɗirno ni no yoni mawɗo kelifaɗo dawa e makko subaka o joƴƴinimi tan no joƴƴinno cukalel e pot sambour ni tan ha 10 heures yoni wi kam désolé ɓe ƴetti ha paari ala fof ko heddanimi hande kollu moɗon ici c'est moi Maymuna noon koko bokke piyam he. Piye ɗe teggita ko temedere ujunere. O neli wi ko hande yomi teggitelmo. temedere ujunere moƴƴi c'est bon 6 mois jottomi nde min rutto toon kanko no perdi 500 000 temedere ujunere Tan. hare ko hare tan binde Gandum ko mbadda ko haydara fewani he. ala ko boni Haydara yoɗani. haydara bonani Min ko ɗum tan rendini mema. Ɗim so Min andano mbaɗanmami an. Ñina faada fawa mi gacci. Ñina faada fawa mi gacci. Ana woni kam waye. is hay ɓingol ko haare jeeya